السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بندرابي سهيلابي كسل من دي اون جورا دي اون دي ونو كو هند ونو آدي ميدن مونغاد نيرو دين وند ادن فلتي وند ويندن دي الله ودينون مبادنين ويندن دي ووتري الليف او غوتو نيامودون هاندي نهولي ونون الليف او دو ونات ها مبيامو الليف جويدو بدو عرفت مبيامو الليف تجو بدو عرفت مبيامو تيجينتي دو هاندي كاتون ونون جانغو بلليمتو عرب قرانا بي دي بولار بيني kon kollama a mawdo e a tokoso e a poddo kodo a haadi ay wiya ko a dabi a alif ay alif ko a ana ko a jono kala jangde wodi ko harfere mawnde e harfere tokosere do ko ngannon don no moddi harfere mawnde e tokosere dum sabi an jango andu harfere maunde no windorto tokosere nde windorto foftin ma sala fay windude mbasa jibo dirte de joni non ko jangoton ko yawde ala hen kala harfere jangin ma mi bawdande andu a foftima e den harfere سورة كيبيتن جيبتي أي بسم الله الرحمن الرحيم دوون كو بيتي با سيغني دي ميمارك الف لام لام هسكير الف لام ارا هاتونغو ميم الف جويد نونرك الف لام ارا هاتونغو جبريا ميمارك كارفا يدي مويتون كانجي تشوميتون أي بسم الله الرحمن الرحيم كارفاجي سبب ننتون مفتنما تبينا جنغاني كارفاجي دي فار غوتل غوتل مباو داد دين سا أريتون تنبينت كونان سا ياري جم جم حرفير حرفير جنغير دا ها الوالو ما جير دا بندي دي آنا تام تنبينتام مروكو ما نتان جيرو غوتو no pamirta ko mi jinmi haalande ma ko ay alluwal ngal nani mi waɗama ngal yaaja ay ngal yaaja ha mbawa yiɗi ko jinmi haalande ma ko ay ɗo ko ni windirte ay konayi ko ɗo wiyete ba siñiiji mimarak ay ɗo wiyete alif ay ɗo ko laam woni ɗo laam goɗɗo rewi heen wiya laam laam ay ɗo waɗi ni wiya haa saqiiru wonayi de ɗo wiya alif ɗo wiya laam ay ɗo wiya ara ay ɗo wiya haa tungu ay ɗo wiya mim ay ha tongo mim ay ɗo wiye alif jowiɗo ay ɗo wiye nunarak ay ɗo ko alif ay ɗo ko laam ay ɗo ko ara ay ɗo hatun ay ɗo mbaɗa ɗo henn jubriya ay ɗo waɗo mimara ko gasi karfaji ɗe bindira sa andade sa yiɗe windade yahata jonon ay ɗo oɗo ba kanko wiyete ba jorɗo ay omoni
do ko wiya ko ba andi ba jordo a foftima do ko siñiije do ma jangoy sinara ay sinara o mo do ko mimarak ko batni do hala o do mimarak e o do mim ko gutum ndeke non do mbawda mimarak ma do so sakkitima do hakkunde bindol ay do ko sinara so sakkitima do ko hakkunde bindol mbiyama siñiide alif ma nani alif nani ay o mon alif nani alif nani o mon do wiya alif jowiido hakkunde tawdama alif nani ay ay lamar lamar nani kanko adi do o wiya lam hakkunde bindol wiye lam o wattindima e bindol lamar o serndima lamar ndeka non oɗo lam mbawoyta ganda oɗo lam o lam ay rewi hen ko oɗo o moni ay ko hamawɗo o wiyete kon ɗo ko sara o woni o wiya ha saqiru so adine bindol o wiya hamawɗo ayide ɗo ko ara wonɗo ay aranen o mon ɗo o mon ɗo ɗo ko ha tungu piccuɗo mbiyatamo o mon ko ha tungu wiyete ko so adima ha tungu o won hakkunde bindol ha cewɗo o wona sara mbiyama ha tungu piccuɗo walla ha cewɗo piccuɗo hatta tan kon wonɗon wonayi o mon ɗo o mon ɗo ko rewi hen rewi hen ko yanat nunrak nen oɗo o nunrak woni juburna jiya saha batta ɓeddirga ko juburna nunrak ko gotum o monɗo rewi hen ko yanara ay kofani mbaɗani ay yanara kango juburiya won jiya mbaɗɗo toɓɓe ɗi lesɗo ay wona juburiya yanara ko gotum oɗo mimarak o monɗo kanko woni mim woni oɗo gasi joni heeɓi ɗo joni goo ɗiɗi tati nayyi joyi jeegom jeeɗiɗi jeetati jeenayi sappo nani ɗum saabi noon limore nde ko sappo ɗum saabi ngel ɗo pesgel ari waɗa ɗo wiya bi ay sappo de koni windirte arab mbaɗa alif mbaɗa toɓɓel wiya sappo ɗum waɗi sappo ɗi koye yaahe haaɗi ɗen wiya sappo wadde a faami fatihe mo jangata o karfeje nogas e goo nantoon moftanima e nder fatihe karfeje jeeɗiɗi woni ngala e nder fatihe ɗen kadi ndenda hawroya karfeje ɗe keɓata ko karfeje nogas e jeetati ɗo jogorɗa jangoyde e nder limto ngo so ɗiggi kala ko jiiɗa ka jangowo ɗum noon wiyo toon kañum mbasen heñade e heppude jaaren jam jam kala harfeere janguɗen mbawɗen seetere ndeɗen majjere an noon jiɗɗo jeeyede heeno waɗɗe 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗali jiya wasat men gara kala indema yettoɗo ka natowo naneɗa annen yettidira jangdi meɗen an jangowo noon wat hen ballal ma tawde yettimama ka jangowo wadde waɗi hen doole maɗe ko mbawɗa ko numéro o nanɗon ƴettu mbaɗa hen so orage mone so weeb so wistermi mono gara waɗi hen ko mbawɗa ko jingganaga jangde nde so goofo wi on jarama jokke golle jang ka janggowo aja wadde hay batte te so ara kadi ana namdoɗa te mbiɗa ka janggowo mbaɗen hen jingganen golle ɗe koto hay goto ɗaw hoore men moƴƴere nde ala debbo ala gorko ala suka ala mawɗo mbaɗen hen yo allah wallu yo allah faam nu en ko famnete ko ko kadi hokke yeɗede wawde windude janggude dañiɗe wadde wona goɗɗum
njaaren jam jam mbaasen heñaade heppude. So timmi tan on mbattere windude mbatte janngude inchallahu taala. Mon min ndewino limto ngo haa gasa, mi holno kala harfeere so adiima hakkunde sara o seeridiima ngal ɓenna jam kadi ngadden gonngal. Eɗen njaara noon e so timmi tan a wonti ganndo, aɗa jannga aɗa winnda, aɗa jannga aɗa winnda, timma timmina jangde ma. Kadi ngaren kadi masen e sifa dabbo, aɗa hollede masirte gasa gasa ngara tarama kadi mbatta janngude mbatta winndude. Yo Allah hokku en tawde on sahaa. Ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly, Kola, Sénégal. Alhamdulillahi bi alamin, on jaama salam.